خالقين عزمي شير جبريل من مجد طيرو في الأوكار جبريل يا musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe kala to mbawɗon wonde e windere nde on kofnama kofli pulfuli kofli guidgol kofli jokkere enɗam gadduɗen ko nelal ceerno men ceerno Amadou Tidiani ceerno Djibba Khalifa Bambilor ko fate ziyara men no gase jeenaɓu ponnoɗo waɗede ñande 13 lewru mboy woni tata ɓuuri hitande ujune ɗiɗi e no gase goho taw ko ziyara ceerno men ceerno Djiby Ousmane Daouda Ba kewɗo waɗede kala hitande lawol gotol toon to Bambilor musidɓe tedduɓe hitande hikka nde noon mataw ko ni gueno ñawri jogoɗen wadde ɗum koye mbaadi kesiri gam teskade ñew coronavirus gonda ngu e caɗele muɗum haadi woni noon cafrowo ɗeɗɗata ceerno Amadou Tidiani ceerno Djibba Khalifa Bambilor ƴetti hen feere hesere pul holno batten ɗum hikka koye mbaadi hello makko Facebook to winda ceerno Amadou Ba Khalifa Bambilor musidɓe tedduɓe dendagal golle ziyara o pop waɗa ko e teddugal ceerno men ceerno Bassirou Tall woni khalifa galle Seykou Oumar Tall yo moƴƴere gueno woni e mum musidɓe tedduɓe golle ɗe mbiɗen waɗete ko ñande 13 lewru mboyi hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho e fuɗɗade jamdi 10 subaka ha jamdi 14 e hojomaji 15 holko waɗete e ziyara he waɗete hen ko janggude qur'ana deftere gueno teddude nde waɗe hen dowuji no hewno waɗirede dani sikki ala so tawi ɗum ɗon gasima zicruji baɗɗi fayida waɗe hen almuɓeɓe mbaɗa no gowno wadde ni beltina tagore nde so tawi ɗum kadi ɓenni ene bisma e ziyara he kadi ganduɗa hohoɓe diine e hohoɓe aada kala e ɗum noon sikki ala eɗen mbawi ni wiide eɗen limta kono nden juutal kono mbawen tan jopade ɓeɗo heddiɓe fof jiito hen koye mumen woni député maire mo ganduɗa ko ceerno Diagne Diop e wondude ganduɗa sous-préfet e wondude ganduɗa jagorgal men Oumar Gueye e hoolaɓe mawɗo leydi Sénégal Alhaji Macky Sall mo woni kala wiyama to woni ɗo ene woniri ɗo yo jaam gueno woni mum ziyara o ko ziyara muɗum musidɓe tedduɓe ceerno Amadou Tidiani ceerno Djibba Khalifa Bambilor hesɗitini konngudi muɗum faade gendi Sénégal faade dendagal to julɓe goni e dendagal ni tagore gueno nde nde mbattata hakkillaji ganda nguɗo ñew coronavirus kaletengu ko gueno addi ɗum ko gueno ittata ɗum kono goto foof kadi yo waɗ hen fodde muɗum no haniri ni wadde kala ɗo yimɓe mbawi jooɗodade yoɓe mbawa teskade ko wiyete goɗɗodiral ko wona ɗum ko kala mo ene yalta walla ne jillodira e woɗɓe yo waw wadde cuumol mum ko wiyete ganduɗa masque ko e ko wona ɗum ko kala ɗo neɗɗo wawi wonde eto wawi jillodirede walla wawi artude e nokku muɗum yo waw soɗorade sabunde no haniri dani e ko wona ɗum ko yo tinno kadi o watta hakkille o wawa joguitade e kala saaha ko wiyete ganduɗa kaɓam ñonkoto walla mbiyen ɗum zel musidɓe tedduɓe sikki ala golle ɗe ko golle meɗen enen kala ñande hen so tawi yonti koye hello Facebook ceerno Amadou Ba Khalifa Bambilor yimɓeɓe mbawata huccodirde mbawen rewidade gueɗe ɗe e jewte baɗɗe fayida ma mbaɗe hen hitande hikka nde noon titode ƴettade e nder ziyara o wiyete ganduɗa ko julɗo e kasara julɗo he kasara so jiɗi mbiyen darde julɗo he kasara walla fodde julɗo e kasara fodde julɗo e kasara so tawi kasara yonti caɗele mbaɗi julɗo holko foti wonde hen darde mum holno foti gollorade holno foti darorade ɗum woni ko arabere wiyata mawdou meɗen hikka o ko al muslimu fil balay bandiraɓe tedduɓe sikki ala kala ɗo goto woni ene wawi wattude hakkille e janggude qur'ana yaltinde sadakeji jokkodirde enɗam e tagore nde dendagal dayiraji alfawzu wonna jaati e dendagal julɓe to mbawi wonde nden so yonti goto foof yo andu hay sinno a yarani koyɗe maɗa ha toon to Bambilor ya andu ziyara o kam koko waɗi sikki ala wonno fandare nde ko duwodirde hen nde duwonade tagore nde jokkodirde enɗam wadde en jiiɗa ɗeɗo golle mbawa ɓoccitade en temedere nder temedere wadde haade gueno addani en gande kese ɗe ceerno Amadou Tidiani ceerno Djibba Khalifa Bambilor wi mbawi ne rewrude e ngol ɗo hen lawol no hannirta dani ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ñande 13 lewru mboyi hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho so yeehi hawni jamdi 10 ɓiiri mbatte hakkillaji e ñigue moɗon woni ordinateur uji moɗon
mbawon udditade e hello Facebook jokkodiron e ceerno Amadou Tidiane Ceerno Djiba Khalifa Bambilor e dendagal windere nde goto kala ma waten fodde muɗum jewte baɗeteɗe ɗe noon hol waɗanoɓe en ɗum yewtere watte koye ɗemgal pular rendo ngo famne holko wona e dow mum tawa hedanta en e ɗum ko biyeteɗo Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe yewtere wonde nde waɗete koye ɗemgal jolfe hol baɗanowo en ɗum ko guiɗo meɗen ceerno mo ganduɗa mo yonta ka watti hakkillaji no fewi gam haala mum nde ko lawol e neɗɗagal mum e teddugal muɗum gando mawɗo labtuɗo gandal woni alhaji imam Idrissa Gaye mo golle mum teska e nder ziyaruji Bambilor ɗum noon tan bandiraɓe tedduɓe ñande hen so tawi yonti batte hakkillaji e golle baɗeteɗe ɗe yo gueno hokku en yaara no yiɗirani haajuji ɗi kumto e tawa kadi enen pop eɗen dañi hen fartanŋeji fodde no jiɗirɗen ni dendagal halifaɓe diine halifaɓe aada e windere nde foof ene teddinire ene paamne ene tintine hikka kadi ko ni gueno ñawri e sahaji garoji yo gueno waɗane no jiɗirɗen ni on jarama kadi on jarama في مسلك الشوري أو في نسج بريلو يا عجبا كما